ko din godo do min so din gawri din ko tebbu gawri din ni e ko ni zida ko buri men din ni andi dal sa gongun ko gonga o gonga tigiri nan holi ko gonga dum lan sikki be tewi be wadi dum do ni be tewi be wadi dum do fi yo be nangu en nara sikku de dum do ko jamfani dum ni be wadi din buri der do be dara e woni se natta e buri mabbe din Yente mi lando on o dettali ngawndi ronko do yobude babe me wata dum do few mi wada tan do babe be nganda di buddo mako da zaabu be ko to yame nganda dum babe me nganda be lando misira on hina fala yo yahuton kono mi anda ko fi hondum mi anda ko fi hondum o imminoren kono fala da wolugo ko fi hondum lando misira dimmo on hino faala be faybe yilto misira mi holaaki dum do ko gonga no wa animmi ko o jonnitiri on buudi din kota on yilti to misira ma a haray o yejjutu ma o falju min ko non mi wa'iranimmi mo duwa on jokki fow no welamo mo welata Allah kadi jentitelam bibbe an jentitelam moƴƴa bibbe am ben no mi wi'iri on ɗo ni si Allah añi aaden himo okkarama moƴƴere adana nden fop kono haray lahara hay hunde alanamo ton lanɗo ɗimmo on misira jonnitu on mbuuɗi monɗin fi watta on yilto misira yon iwton tas ehen ko ɗum o faala mi sikka ko sabu ɗum ɗo mi hoolaki ko ɗum o waɗani o lanɗo waɗani min ko moƴƴi baabe komin yehi ton miɗo ari e tan ƴinnaade mi tuumano naade no min ko nder suudu makko laamu ton o korami ñaameteji si tawi ko boni o miijaninomin min dolan hooli hunde wootere lanɗo on mi sira ko goɗɗum faalana on miijite moƴƴa wernugol on okkugol on giggol njanol ehen o waɗana on ko moƴƴi o innayo naɓor benjamin o ɗetta kadi gawri o okkora on e nder ɗum ɗon wona hunde bonde noon min e hakkille an ko wonanin mi lanɗon no faala on waɗande goɗɗum goɗɗuna ka ɓernde makko no gasa ko fimon moƴƴi ɗum woni ka ɓernde makko baabe no woniri wo woniri ɓe ƴetti mbuuɗi men ɗin ɓe jonniti hen ɓe jonniti hen mbuuɗi ɗin ko ɓay o wi'i ko benjamin o faala yewde ko ɗum ɗon jiɓininmi baaben hay son hoolaki men ko gonga mon haɗi hoolo ɗon men kono mi tuuma o lanɗo on ko leydi misira ɗo koko boni woni min miijanade yejjite ɗum ɗon benjamin jokkata on misira itte ɗum ko hakkille mo ko gonga makko ɗuma faala ko benjamin yaha misra ɓe hay joni ɓe tuubaali ɓe jaɓalla yeetade ko honɗum ɓe waɗi miñam maɓɓe yusufu mi wata ɗettude benjamin mi jonna ɓe mi jaɓata ɗum ɓay ko yimɓe jamfanteɓe si tawi woni en mara gueƴi bireedi ko ɗum waɗete ɓe yeggitali ko feƴƴi hakkude men e yusufu ko on faaleɓe ƴettu benjama min kadi ɓe yutira ɓawo meɗen on ɗon kadi ya lutta si yeeyi toon lanɗon jonnata e gawri wo ɓawo benjamin ɗum ko faala ɗon koye baben ƴettu benjama kadi ɓe jonnoya bonoji ɗin ko ɓurure koni lewina en mbareji la sa inni en waɗino ko boni ko gonga ma koni ko wonɗen gonɗo ni hay hunde ko boni ala ko ɓernde men honno ɓen hoolorta ɗum ɓe huulani baben gonga ñande wootere ɓe yeeyi wolani baben gundo men ñande wootere honno ɓe wawata e hoolo baben haalanoyen en haalanɓe gonga ɓe waɗi piiji ɗin fof fi en haalanɓe gonga koni en haalnaɗoɓe gonga kan ha hande ko wonnen ɗo en jaɓaliɓe kadi haalande gonga kan allah o lanɗo bayjom ɓe waɗi baabe men goɗɗum
e wadi duube cappande nay babbe no tampude jorel men e wonade be gonga dum wala ni no be gonga kam arayno bernde me wali no kenu arayno bernde men dem buttino lan do yo jati fi don hiwre angal lan hiwro ma aronki nye o o lan do ayno go suudu mo lamu ngun waani mi wasmi naati ko aljanna jara ma buy yalla wal barke ma anna baajo yalla okkore buttu bernde siko sagan habbotu seeda ankadi lan hiwro ma yeto lan konno julaga fewndori ton fando fuso jokkati na rewgol alla mo nyaamude seeda mo yarde seeda kono ko rewgol alla gol buri makko annabi yuza sif fida yatta ala ningadi lan hiwro ma dun do ko fi julaika hi anna baajo mi nabana mo woni dun do mi dara siyo nyaama habbola jeyido lan ko fi won non hari a andali himo takko man hari mi andali mo naati gafe julera ara non hari ko woddi ma wo ureteno kono le o joodi ke binde ma ko neebi o uralima dun do ngaldini men dey ara non hari ko fi juga si fi wonno ko bernde kono ko mi joodi do hande no wodi ko ɓernde an ɗo ko welata lan harana fi juga sif ko fi on ɗum haɗi yew ton mi yewtuno moƴƴa ko nono gon nanano hi ono gon nanano ko honnum waɗi ko honnum feƴƴi hakkunde mo min mi faamaali hay e fo ko moƴƴi kon tertemo
ala goto tanaato ton dan tanjini ala yide goto simbe be naati ton innube be yaltu ton sabuna haray be wallale mo minen meden sikku don ala e yewtude e jaka hidon yewtude ko menen men anda e on yewtuno tigi ko menen men anda. Asnat lamfala mahalan dara men minali hunduko an kon famala mo yer nde mi hebi nden fo ko alla e ma hi ko an annabajo alla mojjo. Kere ko dun do tulluttiren do joni hi ko no dun do yonana en do der balle tati sen gayni nyamude dun do haray ko mahir sen damnidi e ankadi awe giti ko di okorta en kon bira ankadi accu soran annabi ibrahima dettuno kawo an usmaila nabi ko hore fello faala be hettugol layya bay alla yidum addani be ngari balil detti dingari balil be hetti layya ko dum wadi be acci kawo an usmaila non be detti balingil be hirsingil don layya ko gibi dum be wi'i kawo an usmaila ko sadaka alla ko dum yoton bawgal alla ngal no moji ko dun yoton bawgal Allah ngal no moddi kanko o ronkata fi tagu makko ngon ko wadi bo haray hino moddi ko dun watta ha goddo holo Allah bay ko kanko moddinta fi makko o wadan dun soro an annabi Ibrahima bay berne mabbe den wulli fi bidda mabbe on ko dun taniraabe am be yahe patimon ari meden faala yewtude on sey on aroye mi wadana on tarika seeda yahe yalla okko on buttu bernde taniraabe am ben ko honnum wadi koyde maaden no musudema ndaari hida tampi ko joodida don annabi yaaguba yaafo de nani neebata bibbe men ben fo maaya be fo be aray woni mayde be taniraabe men wonbe fijide do be maayiray do waccolli be aray woni maygol be fop koy pay koy won koy fijude do be anda ley be anda do be aray be fow be maaye woni jungo men do annabi yaaguba ko honnum yodata joni ko honnum yodata mi gayno wadde annaba jon hey nyamete lanni do sen kataaki addude nyamete do nyamete lanni en fopu men en maaye baabe men salmini on jan e kishie utri baawo mo baabe men salmini on la okko on buttu bernde bibbe am be hey ko honnu wada ton do on ibata do yaho misira addo gawri ndin so yahaali addo gawri ndin hegge waray be ngure monden baabe gawri o heɓota ko tina reedi misira ndin si me yeyi tolle ɓaawa benjamin ɓe jonnata men gawri baabe mami yaada e benjamin miñan amen piiji ɗiɗi joni yomi ɗettu benjamin ka taaniraaɓe am ɓen wola nelan baabe min garata e wadde benjamin hunde ko boni yo iwtir ɓaawa men fino min heɓiroyan gawri tun hari yusufu no aynano ka baaben min huɗike min wattanayile e benjamin hunde yarata heɓugol mo ko boni baaben aynino ɗo non baaben he si benjamin iwtirali ɓaawa men ɓe jonnoytamin gawri ndin hayme yeey ton on nani ɗum baaben baaben newnane men ɗum ɗo min jeeji on ɗinano sattede ndiyan ala ko wolanollam fiyo benjamin yahu mi jaɓata fes benjamin jokka on mi jaɓiray hunde wotere si tawi
babe men jabay ko dum wala dum mako de yewteni non do babe yon huda nikelango naboray benjamin naborom mo hay hunde wada limo artirommo mi jabay babe ma ko non men ngala ne non men jabi go wi don mi holaaki dum don few bay on yejjiti nyande mi yahuno mi halki suudu astarndu are do huran don lango naboray benjamin artirom hay hunde hebataamo towna non mi juude ndoga hudo don hakkunde mon e alla batega on fomo are batega on fomo are are babe min hudori omardo dole alla o lando bajjo min nabay mi nyaama min benzema ngi hore jam min artama hore jam hunde hebatam hole min babe hole min no min nabay mo min artama jam hunde hebatam min danda mi nyaama min benzema hawi jawri koy wonki li amen den yu me wakilo to dum non fiyo mi nyaama min dago hewte do hore jam babe min hudi ke yeso ma an o alla o lando wawdo mo rongata e yeso annabi yaquba alla be min hudi ke yeso ma yeso annabi yaquba min danda e benzema hayti ari tawde min mayay min danda e benzema hayti min ara e mayde mudum yallarin min ayna ko yallarin min ayna hi yallarin min ayna mi wadari dum do yalla on faw min kuddi makko din yalla faw min kuddi makko din mi wadari ko min ko mi halfini bo bangon alla tagudo lan on yi alla rena namu ayna namu o ya sai mi dettuno bobo angon mi halfini lawi bobo angon artale e ngal do mi halfini alla yo alla artaramo e jammo jere o ya sai ha joni mi anda ko hondu wadi bobo angon yusufu baben ko ko ne bu don makudo do fuku gonga mon non ko men woni jabale yawlande gonga kan ha baben ko ne bu don makudo do fuku gonga yahe moƴƴino dolle mon ɗen wona hay hunde bobo an o mi halfinimo alla wawlane lankan yete lan so mari ɗi mbuɗi mon moƴƴa nene hay so mapaki fimo mare mbuɗi mon ɗi moƴƴa si wona ɗum lanɗo innayi ko mbuɗi ma hayso hulaali min mari ɗi moƴƴa ara min haɗi ɓernde amen nde gaynali weltade saɓande ma honɗum min andano so lanɗo ara e men e noddude ko nder suudu makko laamu ton e kombo yeeti on o wernayi on kadi nous serons quand nous arriverons en égypte cette fois il sera sûrement content de nous revoir e ngallo o yiya yon hiɗon ɓorni conci moƴƴi le gouverneur sait très bien que nous vivons une période de sécheresse et que nous dépensons notre argent pour acheter du blé et non pour acheter des habits yeah, renon were mon nani babe min fokkiti yalla reno on babe min yehi duwane men yalla reno on ayna on ha nyande natu ɗon ɗo babe min fokkiti duwane men yalla reno on yalla reno on ɓiɓɓe am ɓen
jangé ki ci doubi ci lan moy mom babé babé me den toru yon duwa me da yaadu do yeseto yaagal yalla yewte da yalla reno on kono haani mi do mapi fi modon dun no mapi nimmi hay joni do ngani fi benjamin ne o waye la mejaade fi mon on fo kono no wa animmi walan do dimmo on misirana mo inande on goddum no wa animmi goddum naka bernde makko fi mon baba ida sikkude do wada ay kotiraabe amen ko boni ne anna bajon si tayhi don sikkiti kon non kadi wiyanto yobe yiltito leydi misira men tigi mi anda ko hondun o faala kono wado yon hakkille mo baba ko hondon do makko doni usmene me wata wadde landon mo buri men dole kende don fu me wawata fu so hella ma lande ore andu haysi on yahali yiugol mo dum do wawata wadde sabande mo hundu fu gayni men andude joni aben so faabe don kadi on enne dambo de den do de kamakko natu gon mo kala mo detto dambo gal go natira baben si be faala me wadde ko boni be andina e sulfaabe makko ben fu bayon inne ko dambude buy natugol ka makko mo kala mo det dambugal natira don on fo on wi on natira e dambugal gotal hidon duude tilayer ben nangay on mo hayso ngonali me erato me ngandu tudde me yati sa dambugal gotal men fopo am mo kala natira yo bo fa ko non tigire natire dambugal gotal don lan don wawata on yewde be warata on ko boni so don gawrinding addoron don on sey berde mon den hino wayi walade baabe men nani men ara yewtul ngol baawa kongol mongol waji mong sibe andito yimen goyi e der dum koy Allah fawto dum bay ko kanko wallata kono min non mido holi no yaaroto ni on yahay e jammo yere arton e jammo yere bibbe am be watte ila e hore mon fota watto yila kade benjamin modja yandi watto yila e hore mon watto yila e hore minyammo nene haysi ama paaki ko hebi yusufu ko hebata benjamin aduna baabe ngi ngusay baabe haysi ama paaki me hotu e jammo yere si Allah jabi wartana yili e hore ma modja bay seedigal hino satti no satti Baabe on halfini la njude Allah jippine bernde mon den wattu yila e hore ma modja yaaye minani jogi torolan wanene ma bay hida weliram mi biddo momi hebi on enaye minani no way wasko onon jibini lan ko hal don kon lan holi ndon no modji hay si on anali on nani jippine bernde mon den fot don fota nenaye dan yidi on fota i dan yidi on bobo gambe yalla reno yalla artion e jammo yere bengore ande yalla reno yalla ayno yalla artion e jammo yere sofa la hiroma on jaraama mo yalando ya hida andi tabe yakotiraabe meden sappo kanan do andi be lando na be noddu do go sudu laamu walu ko wawda kon fo sayibe inna lam fala yo me yitu awolando mi haliki kadi yewtino la fimu wada fiw mi goni mo halando dun do ngande gadi si biari tumen na baybe ko won don do hay so ngana li fi men na baybe few ndara ma modja may mi olan do watani be yimbe yurebe ko leedi kanan do de dum do gayni lan aninde mo yanu bana e fenu ko gonga ma ko sabande ma on noddude be ko der sudu lam
hajuma ko ala be heddibe be yimbe sappo heddibe do be mari ko tiide feel o lando do babe ko fi hon dum Benjamin jokkani ko tiraabe ambe antigi hida andi fi Yusuf atampu no fota be dango mi ala fere si mi jabaano Benjamin jokka ko tiraabe makko ben ko tiraabe makko ben yahata antigi da suti ko honno jodorden do e der dum a faala innude ande makko den ala e ma an ande de jogi dan den e dun do hino seedi ay ko e der hege wonden ne si mi jabaano Benjamin jokki ko tiraabe makko ben be yahataano be innay mi do boni bernde o ya say be dettuno Yusufu mi halfini lay kono e gallo detti Benjamin mi halfini Allah tagudo en fo on hey kami nyambe nye mangardu gata ngu pucu hauru ema madu mbabe ngine kumene unisa bumu hangu hauru ema potite hala nin ko hundu wadan don baben ha baben hidi do ni ange ko to ma Yusuf ko baben an yidi lankon dun no duwa wadde hal ne lan fi hondun lan don misra yidi lan e wi Allah taw Annabi Yusuf sifu ida yatta ida jam konno sulayka sifori fus o jokka sinare golalla suban taala a anditi nyande go mi yetino ma min mi arata nawlu de julera ah konno ni ala yahude afala sinu demo o kono no woni waude ni fi mako welay lan tu woni sabu won dun darni ando nanda honno won den e warrude sabu na babe men halanno en yen sendito ko nata gol meden wo yen sendito mo be men nati re dambugal sabu won dun darni ando haisa anade onno yeyetu minge mi nyangando meden mari ko me yewta ye rabbe minge ma ko me yira do mi hewto ton do jona so nganade mai akendo bi ya gubaben kono taw wadugo do wadde men konde
onani na yo waro ko wannu don de o ya sai kon hay sa anali men taw yayo mai bon gandi to adi ndi jottan do babendi sindi to dem pecce tati wodon dido ma tato yey mo kala nato haron tampali onana nilan buume yeso mongo woto njabude sufa ben yawon onani andudo sudo yeso mongo ma so yi andudo landon wondo go golle de ko la sudo la mongo sudo yeso e yido e ko bembal koni woto njabude sufa ben yawon yi golliren non habbe taw ko to en habbe do gayna fejjude e der dum be gayni fejjude on se yewtay ko ne yewtude ko moy nen joni zad asir yahe simion erobi onon kadi yade dan angen aftani yade Asaker, Ezabolo, yade. Onen do tata kadi yade. Dongi. Ko kanan men iwri. Koni men arino tebdo. Ene be baba goto be sappo be ardaali mo en galdo be ko bawo sare taw ne bata kam me kadi be hewta be arude nate en yidi na gouverneur jom no mir non o yidi en was gwen en yudi e de ridu gotru no wani la was mino mono kugo me mi famal tun kanko honto mi wonali wa ma an min yie mo tun ber nan de metalam so yi la wane la was o yi ko won kongo bende yam yi min simimo mi welto ta ko fewu min kad yaad lam fala yide lan non koni holaki so arewen yide bay mo be men ko der dambugal goto natirden eh mi fami fi wonno en halnano be woto be nati ko dambugal siri fi wonno en halnano be dum don eh sori ben wandi en fow bandi tera wure simeon yi bandi en fow goto goto sai sa hulali yetten dum do jonnen allah lan don no wani da wasu ya ta andu tugol be ay wadi ko boni kere ko hondo wadi ah sorry be dari ben to ben wandi e fota ah awla yilto den aw e wata famay sen inni e yar lawol go sufa ben are iyo gol en ko mo jande en sume yeso men gon ko dun do mo jande en hannan ay alibe himbe kanen nyi sappo mi alibe fi do mi yali hay goto e mabbe anani ko edun duwon me da butude don non lannani onan ko hombe ko kanan men giwri ko ashid mi innete hino do dan ko gabbe bi de maari sodugol on yi ben sappo be yurube kanan
hanne lan dum o me yel be feu anate Qu'en est-il de dix frères cananéens? Ben, ni l'envoi, ari hando, quand il faut, et c'est niti. Ben, il n'y a pas de béare, Junio. Bien vigilant, car le gouverneur a besoin d'eux pour une affaire urgente. Il a insisté à ce que vous les rameniez à lui. Le suivant. Quel est ton nom? Je suis Achir de Canaan. Achir! Tranquilo. Le suivant. D'où venez-vous? Je suis Jade de Canaan. Balle chapanay Zulayka den ne batade timma o yalta ka marito o yalta no on sati annabajo nyande no o yalti ka suudu don o inno jodanta ko makondo watta dum mimmi dola ta mo fiyo won sonnajo mi yeti mo tungo Allah inni lanko si ma fala o jaba si o fala kadi ma o jabaade koko be kutira ben arata do no wadi lan jibili bi seeda jibili bine mu Puis-je entrer votre grande Malik o wayna tude Jama ayuraybe be ngo leydi Canaan be ari kono men hiyali goto e mabbe ko sare ga baba goto e mombe mi yale goto e mabbe Noa animi wasi daditi darie yiyano beha benati. Hii, noa animi wasi beyali benata. Malik, beikutira abe ansi beari doe, beyauka bembe de huni tu. Ya eto hiyo mbe. Hida bita ebe hami ya be miada na ombe do. Nabu beka akimneton, hola beko ala wala nilankon. Eyeti minya mbugi kawoindo. Misifa antope kobe wadikon. Awala ni London wada na London Quittons la ville par deux portes différentes aussi. Nous devrions nous faufiler discrètement. Nous devrions sortir par les mêmes portes qu'avant. Nous avons été chanceux parce que nous ne nous avons pas reconnus. Attendons l'arrivée de Robin et Simeon. Rewerete de fooyi en do nan ko yibe dalda de simen yibe da butude en fu yibe da bitude en hen fu ha ene ayale be baba goto be sapo yebe ko leedi kanan ne imbe wonbe kanan bus no do koni be wonbe baba goto be imbe sapo mi yali be ko sapo wonu be ida sikka ko goddum wonbe sudude goddum be woni sudude kambe tigi sama madum be sudata jeeseli mabbe din
Lévi, regarde là-bas. Enei, on a bien dit de comment on l'a mis à de. Quand ça va être mon nom de Jésus le monde, mais ni abu on l'a pas tout de. Même falaga tampin de l'an de mon go wa no wadir no non aranu. Nous sommes coincés maintenant. Nous avons fait de notre mieux pour suivre les conseils de notre père, mais en vain. Ko Allah jabiye yidan don gadi. Oui. Ko Allah fala kon e ko babem non fala kon don don na godon fiw. Allons-y. Nous ne pourrons rester dissimulés pour longtemps. Allons-y. Anda ko hondum mapi don kotiraabe mabbe en araye be baddi sare nden tum be muti aha be fo be muti honorables archives puis-je rentrer nam ayna tudde ils sont maintenant dans le palais d'Akhnaton be ari oui dame Asinat et leur petit frère les a accompagnés cette fois-ci. One yeso taw mine bata mi tawayo Asnat lamara ni be do malari keldundi afala no yottade ko tirabe maben oye mi fala be hollugo lawol mojjongol antigi afama Asnat mi anda fiyo nun dim peji didon woni joni ko haifanila mi ko tirabe am be mi kadi Zulaika. Ah, mi fotti di ko tiraabe am ben few ayna ay Allah hoddiri yo di piji do didi aro e an e sa'i goto afami Asnat a inna naylan weli Allah joni yon yidu bay nebi on yidali a inna naylan ko dum woni wadde an anda ko labi jelu mi fala fotti de o min nyirawam Benjamin wayri ko men wayrindiri bi men sedi dum wadi do bi chapantati mi fala yiwde konno sifori nini hay so ma paki on ara yidude mabbe ko neba joni mi jeji ma Zulaika haysi ko seeda accu nyaama mi anda ko no hollanta hore ma bonki yandi fi yalla nyaamu seeda ko nuno watte wola mo goddum men iwata do sinaya nyaamu goddum hay son ala lifiya min na selike hi na selike nan duwa nyaamu de kono ko seeda mi duwa nyaamu de duwa ka nyaamu gol modde ko mi nyaami do ko yoni la modde mi feƴƴi ngurda langal fo e ñaamugol ñaameteji weldi joni no woodi komi hinno harana ñaamugol ñaameteji weldi mi ñaami wanno duuɓi capanɗe joyi miɗo ñaamude faaleji anɗi miye daɗɗin duuɓi capanɗe joyi komi faala kon ko ɗum mi wonno wadde ara mi waɗeno piiji bonɗi
arin ko wadayno kon na ko alla yidi adum wadayno fiji bondi modden ko hondo mi wawa tawadde fiino alla ya forola fi boneji ko mi wadi do kon fo dare mo yerende alla wadani lande mi anda ko hondo mi montir sa boneji di mi wadi bi mi do tori alla ya fulo la fiji am bondi ko mi wadi kon mi anda ko hondo mi jarnir sa alla mi anda ko hondo mi doftorto Hasnat daru da Benjamin no ne ori no woniri buttudo mi lanjibi konno mi wawata darindirde a aray yiwgol mo no yiruda non ko tirabe mabbe hay sa ma paki ko innu da kon ko gonga kono gondi andin de jamfotola Malik sayi ko kutirawa on jodi toni ni ko do wadi baben an jabata wadda golmo do wayi jodaade non kat an ko am bennata Benjamin ko gonga ko woni Benjamin ko min inni ko tiraabe mabbe yobbe adde awa jodaade non joni bay o yehi ton on neebi ton ha on araali ko no wadi dum min mi abbi ke on do mojjana on makanno me yo men addor mi nyanga men Benjamin ko leydi misira do kono babe ngamen jabali men addora mo so babe jabali so neebuno ha do e be jabu si neebuno do e be jabu de on holli lan non joni ko wolu don kon ko gonga min gali ko mi wola ni on kon mi wadai dum non kay on gabbe biredi bus lando hari meden e ani hala ni men pas joni si men wawa e landagol on ko men ududuno saf gabbe biredi on men tawno buri di ko men sodinno gabbe biredi je den hal ni men go fi honnum menen men tawire din don don ko goɗɗum go men waɗi ko waɗi ha yirdu ɗon men mburi amen ɗin konnum miji ɗon voulez vous nous tester pour voir si nous allons rendre votre argent sina ɗum yo men yiltu kadi artugol ɗo eɗen nde saare ɗo sina ɗum on munñi men ɓey ko men miskinaɓe koynu ɗon kon no wawi wonde gonga kono faame mi faala waɗande baaben moɗon moƴƴere ɓayla yiide baaben moɗon ko moko baaɓe tedduɓe baaben moɗon no moƴƴi moƴƴa ndini sabu addan hoɓɓe ɓen ñaamete ɓe ñaama mi faala onon kafuɓe neneɓe yo jooɗo fewtodiron jooɗo ɗon fewtodiron fiyonnu an ɗo dari fiyonnu anga jooɗotako yeeto lan fiyonnu non
aini wo me baba goto yo be jodo min le ko min tum mi ala ko to do mi ala mi nyam ammi fami ari jodda takkondo ari jodda takkondo lando misalminima e ko berne mande labi kon sina dum mimmi wata jodade sifama an lando jano an lando moddo haisa ma paki min joda gol kata baldo min tu welatala dalaba mo janum hidadeji ni na deji mo e nder ɗum hiɗa anditi fewdonnoɗa paykon miyeyto lan si a anditi fewdonnoɗa paykon feƴƴini kon fof komi wonno paykon ko min e kotira won gon yusuf ɗum ɗon kam yejjitale e fuy yewtan seeɗa fi baaɓe ma a yewtan seeɗa baaɓe a wulli hamɓe woni bumɓe ɓe fesi ha ɓe fesi gila kotira won gon yusuf majjitiɓe ɓe ala fusɓen ɗo sina wullugol ɓe wulli ha ɓe wulli fenɗo ɓe mawni ɓe ronki min ni yoɓe fanku woni hee joni ɓe gitali fi yusuf lanɗo janon no fesude a yurmu fi baaɓe gamen ne lanɗo fewnu mi wullata fewnu mi wullata fi goɗɗo wulluɗo ha gite makko ɗe majjirimo imo ɗo weltaki ko waɗi ɗum no yurmi ha fima koto ma feƴƴini kodiraɓen innilan wo ko baɗeji ɓuru ɗen warimo ɗum ɗon ɓe halnilan min kadi ɓe yeytikelan kono mi hoolaki ɗum aha mi hoolaki ɗum fes fewde baɗeji ɗin ka ɓurude nanguno yusuf yo ɗi ñamumo kotiraɓe makko ɓe no dari no aynimo ɓe dandalimo ɓe suuɗude goɗɗum millan tañƴini koto ma hani mo wuuri mo wuuri Tu vois quel traitement de grandeur Dieu accorde à Benjamin. Il s'assoit à sa table bien qu'il arrive d'un long voyage. Hey, qu'est-ce que vous demandez d'eux? Que tu l'as envoyé Yusuf Marino? Il m'a dit ta fille d'un donkang. Et c'est où? Il m'a dit ta d'un donkang. Et puis ben Harry on s'aille dans au fond il m'a dit ay jitali yeeso kotirawo ma on mandito ye yeeso makko gon ɓe ko minen fijideno
saaji din feew ko menen fe ineeno nokku gootum da holi si ay ko to maandi taymo do ay mandutugol waata andutugol mo feen do koni onon lando do holi ha hande Yusuf na wuri do holi ha hande ko dira ngon na wuri ne mi yeti kama ko feddi kon a holoto da holi mi holoto e kon aden jo haalo do gonga e kon aden jo feewu do gadi e don feewi mi yedi kama gomboni kotira maam ay marde dum hane ba seeda a fodi lan amaray dum lando son hanni lan gonto kotira ngo woni he goto be andata dum e kotira ba men andata dum don kan lando walne lan kotira ngo wondo mi jeji on yandi mi jeji on wanne landun do e goto mabbe andata mi hudurike Allah tagu don lendinge kammu ngo e goto mabbe andata walle le kotira ngo yeti kamandu kotira ma woni wata wadu dum maji do hawa kotira ma ben anda wala wasifusu wadale mi landi matu ya jalo jalla wasen na fusu wada a fami yanni lan do yi la way wadde wase fu wadali mi jeji wolle lan ko tira ngo wolle lan ko tira Yusuf won don jeji won lan do lan wulla mo fen do Yusuf no do mo tawa e meden do darbe himbe do fu be modo ko to mano do Yusuf ko an ey godire wangon godire wangon ey godo les archives, sinon ce sera suspect. Benjamin, fangu, sinon on va d'ailleurs que tu l'as ma belle femme, ben d'arrondir, j'ai dit ma fangu.